Bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe yawo Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon non dañi toon ɗum subaka foof ɗo e Pindi TV amin dañi weltare kadi huccidde moɗon oɗo subaka caggal nde min jarni moon ko wiide on tan oɗoni jaade bani moon debbo Aissata Ndiaye ne woni bandum gorko Amadou Moussa an bisimilla ma banimba Aissata Ndiaye jam wale moon yeeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e caggal leydi on mbiyama aljuma moƴƴo malaɗo yettudeɓe jarnudeɓe ko noon kadi yettudema e jarnudema eɗen gandi hande kadi ko aljuma machallah wadde so tawi ñalawma walla mbiyen yontere nde heeɓi ɗo aɗa jogo tampere kono aɗa jogo ngamela par ce que a jogoro balɗe ɗiɗi a huccitani e bandiraɓe effectivement kono alhamdulillah ko hen jiiya ko noon tigui ko yewede fuɗɗoto guila subaka oɗo yete subaka aljuma saabu mbeɗa andi tan balɗe ɗiɗi mami jooɗo mi huccita e moɗon onon ɓe ganda onon min beltinta kono ko onon beltinta ɓerde amen Amadou Moussa en puddotoyi le quotidien tigui jayande quotidien le quotidien Aissata Ndiaye hande noon ene wayno jayde ɗi foof garti tan ko e hello woto walla mbiyen toɓɓere wotere ko yewiti alhaali 94 milliards woni capanɗe jeenayyi e nayyi tawi ko copreje CFA to banggue milliard ɗum ɗon noon hollitama wonde tan ko ñawore mbiyen walla mbiyen ñawowo tigui udditi dossier mo ganduɗa o kay ko dossier mo ganduɗa o ko biyeteɗo Ousmane Sonko kam e Mamoudou Diallo ɗum ɗon noon kanko Sonko ne wayno heeɗama hanki tigui tawi noon ko mawɗo ñawbo heeɗimo kono tan no suuti en konnguli caggal ɗum ɗon e wiide makko ene wayno oɗo saaha ala ko woni yidde mawɗo leydi ndi tan so wona wadde feere haw waala toon to dumbirdu woni prison Vox Populi nden ɗon jayde ko hen tigui arti ndewi ne wayno tan ko yewiti ko e janggo e muɗum walla mbiyen jofde ko fate banggue pléniére woni tan jonde nde ganduɗa nde ko serɗeji ɗi jooɗo ko yewiti on alhaali koye nden tigui mbiyen koye on saaha ene wayno woodi ko hesɗi e ko yewiti on ɗon alhaali 94 milliards ɗum ɗon noon kanko Ousmane Sonko ko hanki tigui o heeɗa tawi heeɗima ko mawɓe ñawoɓe o e on tuma noon caggal tigui nde o yalti nde kanko Sonko o holliti wonde tan ɗum ɗon ene wayno ko polgu mawngu wonandemo kanko gardiɗo landa biteɗo Pastef Le Témoin nden jayde ne wayno ko hen tigui arti ndewi ko hande tigui udditte ko fate banggue hono section pléniére toon to assemblée nationale ko nden tigui omo ganduɗa o ko Sonko kañum e hoore muɗum ene wayno no woni e tigui mbiyen e habtade tigui hono habdiɓe muɗum to banggue dawrugol o suuti hen noon konngude holliti wonde so tawi tan ñawor nden ɗon ummima omo andi tigui ko juuɗe foof koye ñalawma goto haɗata saabu kay omo jogui ko wiyete preuve manam omo jogui tigui ha joni seedantagol makko labtugal ko yetti e on ɗon tumamuya mo tuumi hono Mamoudou Diallo e wiide makko noon konngol bataniɗi wonde ala ko woni happu e yidde mawɗo leydi ndi joni noon so wona yidde tigui o waala hay sinno ko jamma goto toon to Rebeuss jayde Walfadjri ko hen tigui arti caggal face à face woni kuccam makko e mawɗo ñawoɓe o woni le doyen des juges kanko Ousmane Sonko ne wayno tan o suuti konnguli manam o filñiti konnguli ko noonne kadi joni noon hollitama wonde o waɗi ko wiyete ko hono menace manam omo tan hulɓina e wiide jayde foof noon ene tawe e nder page 3 e jayde witende Walf Quotidien Sud Quotidien nden jayde ko hen arti ko yewti audition ɗon ko fate banggue commission d' enquête parlementaire toon to assemblée nationale ko hande tigui ɓe kalata ko yewti ko e affaire 94 milliards koye on saaha noon jayde wi ko Sonko joni o tan nana motti fofango gam heeɗadeɓe e ko yewti e on ɗon fannu Les Échos nden jayde ko hen tigui arti e helle muɗum mo woto caggal nde o heeɗa tawi noon heeɗima ko doyen des juges kanko Ousmane Sonko oɗo saaha tan ko weltare tigui caggal nde o yalti e ngol ɗon keɗogol ko noonne kadi o duppi ko fate banggue hono commission d' enquête e wiide jayde nde kowona ɗum ko noon jayde nde ari ko fate banggue goɗɗum caggal nde ɓe jidiri nde ɓe beldiri toon to Massalikul Djinan ñande nogas ɗiɗi lewru septembre ɗum ɗon noon omo ganduɗa ko wadda tigui hono Abdoulaye Wade nan heblono jillu muɗum toon to palais ɗum ɗon noon e wiide jayde waddu e Macky Sall joni o tan eɓe tigui goni e taɓal mawgal gam hollirde Sénégal naɓe no wayno kamɓe kay ɓe ndiwi weldirde ko noonne kay ko famodirde e wiide jayde nde hollitama noon wonde o fonno kay yaade toon ko aljuma ɓennuɗo kono tan wonko hanno ɗum o saaha omona heeɓi gam yilde yaade toon to palais présidentiel jayde lasko walla mbiyen enquête nden ɗon jayde ari ko e yewtere hanki nde mawɗo leydi ndi artino toon to SICAD woni centre conférence
international mbo Abdou Diouf gondo ton to jam ñaajo dum don non tagal nde woyi ndiri tan be ganda ko subabe tigi nokkuji di woni wiitebe les élus locaux kanko mo lendi non ne wayno o yewtide mabbe ko faate bangi tabal dimmal ko wiite ebbore Sénégal bamtido hono phase 2 et plan Sénégal émergent mone mabbe kala e wiide mo lendi ene jogi fodde hattan ngam wawde tigi wadde tigi ha joni jungo mum e dole mudum e ko yewti e den don ebbore didi bire woni plan Sénégal émergent et phase 2 Rewmi quotidien nden jayinde ino wayno ari koye kongudi jagordo kalfinade ko fate bange gueɗen nden ka kam e mbiyen gueɗe nder leydi kam en nden ka ɓesguji ɗi hono Ali Nguy Ndiaye joni joni tan o tengtini ko fate bange ko ɓoyta ko maɓe nannu eɓɓore gam kala mo jeeyaka e zone CEDEAO tan so naati ɗo hen tawi natirta ko visa konguɗi makko Dia ñaari ine tawi e nder page 1 e jandi witende Rewmi quotidien coftal ɓalli stade Stade quotidien ko don gudirten ko yewti ko bien robindo men jayndeji hande ko photo Sadio Mané Neymar e marquage wondude mo ganda ko Gabriel Jesus ina woni tiagal ina ndara ko hollire tan wonde match Sénégal walla match Brésil Sénégal hanki ton to Singapour eden gandi match o gasiri ko gotel jayde non wi'eno wayno ko barodde tan o do saha kay kanyum men tigi tambi on don choc woni ngal don potiral kon tan tiagal ngal don potiral ne wayno sukabe walla bien tigi yimbe Aliou Cissé be jetti konngudi ko non kadi kanko o holiti wonde won ko 8 jours di e der vestiaire ene wadi non tobbe tati jowaade ma tawi e der jandi witende stade kono dum ko non mo ganda ko Krépin Diatta won ko haali hen o holiti wonde be koliti kan wonde kambe o saha kala équipe be mbayi tigi fettide mudum Kalidou Koulibaly kam hoore mudum holiti be mbadi dominer be ganda be ko Brésil par tous les domaines et wiide makko ko don godirtan gasi halabi hade awru gasi halabi cek heddo seeda tan e stade Amadou hanki match ma beden da dañi hen weltare no feewi mi dañi hen weltare no feewi kono won aran mi yebani mo no feewi tawi on saha dandi to eden prépare journal kono alhamdulillah vraiment en dari hen résultat di kadi en dari hen no feewi vraiment en ji hanki équipe Sénégal mo gandoda ko équipe kollirdo ko cikulel gonnomi kono mi mawni kadi eden jogi jouri di ganda di ko classe mondial ko wayna Sadio Mané en ji situation mo wadi débloquer hanki eden bawno fiide déjà parce que en ji bal mo feewi poto gauche poto sortant mo ganda ko Ederson effectivement abe kolliri hanki professionnel uji nani hen sabo Amadou équipe mo ganduda kambe fof be ngoni koy club aji mawdi hande sobi ndendi kambe fof be kuccundiri équipe godo min bi'en mi ko kala équipe mo be kuccundiri e be mbay waddude e mbay folde dum kadi sabo ko professionnel uji ngoni hen machallah wadde non en garate guede rendo amen wala bien fait divers hande non garetan koy kongudi ministre de l'intérieur jagorde nde wietende Ali Nguy Ndiaye kanko non won kongudi o addi e kadi wiide tan e wayluji ganda o addi dum wala o jogori addude dum e der leydi meden Sénégal saka non e gonki mudum e kadi kisal mudum dum non saabi kanko e wiide moko wi tan kala leydi ganda namnima visa Sénégal yobe mbat ferek minenne min namdo ko way non kono kadi be ganda jeya kay CEDEAO so jidi nadde leydi ndi yo namde visa Amadou dum non ko kongudi ganda nane der journaux ji tigi alandi hono ndedo e bor meeden artido on saha ko Youssou wonno jagodo kalfinar ko faate bangi guede jillu woni tourisme eren jino non wadi échec mawdo sabu go échec mo kan jiddan haldo bibbe leydi Sénégal wonbe sagal leydi be ganduda kanyum men ton ko jobata visa tay ko ton jibina e on tumo so jidi arde vacances jiya mamirabe munen wala kayrabe munen wala ne yumirabe munen jogima tedel no feewi e bangi aéroport on saha ko Léopold Sédar Senghor wonno biye ko ma jomum ara wada visa so ari woni cadele dum don non eden nyaago tan laamu ngu yobe dento den tobbere be ciafro dum no feewi bibbe leydi Sénégal be mbasa dañji hon on problème kono dum ko non ko yonnude e kadi e weltanade ministre o vraiment parce que eden gandi Sénégal naabe hande ko buri ko en hewde so jehe leydel de namde ko wiite visa ina tampene ton so ngala kadi pour nata ko problème donc non be so neddo nanima visa normalement kanyum sen arayma foti ko namdade visa kadi e ebbore wonde den cikki jagordo wadirni hen ko yewti ko e kulhuli leydi ndi jogi eden gandi gile 2012 ha joni leydi ndi ne woni ko faate banque wiite menace manam woni hono manam sappo ko wiite ha joni sappo terrorisme eden gandi
ko sati en ko leyɗele sous région ɗi fof en joguiɗen caɗele donc noon wadde feere kadi ha ɓen natoɓe ɗo gande ko hol kamɓe beele janggo e jaam so tawi jomum kala ko arde ko fate banggue bonnude ene wawa tigui joni joni o jagguede holno ɓe noddigui waɗi hecci hankkille noon tigui Amadou aɗa andi kisal leydi koko foti rentede saabu yete leyɗele taariɗe men ɗe foof ko wayno Mali ko wayno eko way noon yiyama caɗele dañde toon nde banggal terrorisme barodiral non toon ɓe mbawa yaade haqqillaji deƴƴi minenne tawde Sénégal wiyete koko udditi ha ɓurti ina moƴƴa hen yete ko wayni darne ha natowo ɗo fo ande kono kadi sene yalta kadi ande saabu won leyɗele ganda haadema nadde ma mbaɗeɗa identifié ha gane nde puɗɗoɗa nadde ko way noonne so dañi nder leydi meɗen ko ɓural tan wonata ɗum noon wonno komin gaddannomen e roɓindu jayndeli moɗon on jarama e kettugol bandiraɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe min dañi weltare ko tottude on aadi tan altini so Allahu lamɗo jaaɓi ko Aissata Ndiaye wonno e Amadou Moussa Anne to banggal caméra to henno toon ko Thiat Bou Walo